Yonti lan 100, mi jon soodi, mi haray mi perda lon fu. Haray mi gagne. Parce que déjà o ƴetti lan 100 euros, o yehi. An hiɗa mari boutique. Ka yeeyoowo. Debbo naata ka nder boutique ma. O wujja ma 100 000 francs guinéen. Ma o wujja ma 100 euros. A faami? O yaada e majji. O artoya, o soodna ma saaku maaro. Hara saaku maaro on, ko 70 000 o yeeyete. Ma 70 euros innen tun. O jonna ma 100 euros mo wujju ma on. Jonnita mo cewɗi 30 euros. Ma 30 000 francs guinéen. An gérant jon, jogiiɗo boutique on. Ko jelu perduɗa? Ko jelu o wujju ma? Awa, o ƴetti lan 100 euros. O yaadi e majji. O arti. O sooditi 70 euros. O jonni ma 100 euros ji ɗi o yonno ɗi o wujju ma ɗin. A jonti mo cewɗi 30 euros. Ko jelu perduɗa? Awa, yonti lan 100, mi jon soodi, mi haray mi perda lon fu. Haray mi gagne. Parce que déjà o ƴetti lan 100 euros, o yehi. O artiri 100 euros mo wujju ma o. O artiri 100 euros mo wujji lan o. O soodani ma saaku maaro mo 70 000. Naam. O jonna ma 100 euros on. 70 000 ka 70 euros? Ni ko andi ɓay 70 euros. 70 euros. Ok. Jonta mo cewɗi 30 euros. Naam. Joni andi ko 100 euros ji ɗo waɗi ma wujjude ɗin ko ɗin o artiri. Ɗin ɗon ɗi artino. Après, o addi kadi saaku maaro mo 70 euros. O, kanko o ar ka ma o soodi saaku maaro on. Ko ndi o addaali 100 euros o jonni lan. O saaku maaro on tun wonɗen haalde fii mum. O, alors, habbo mi falta ma. O wujja ma 100 euros, o yaada e majji. O artoya. O jonna ma 100 euros ji ɗo wujju ma ɗin. Naam. Kono e nder on 100 euros ina ma mo faala saaku maaro. Yeeya mo saaku maaro on. Jonnita mo cewɗi 70 euros. Naam. Ɓay ko 100 euros jonnu ma saaku on 70, heddoto 30 euros ka. Naam. Jonta mo 30 euros makko on. Joni an ko jelu perduɗa? Ɓay ɗon annda a perdu, ɓay ko mbuɗɗo wujju ma ɗin ko ɗin o arti. On haray ko 30 euros mi perdi. Honno woniri 30 euros? Parce que o artiri 70, o artiri 100 euros kono 70 on. O soodi mo. O soodi mo. Non. C'est parce que ko soodi ɗon haray ni, par exemple, so soodi saaku maaro mo 70, no gasara min ko 50 mi soodi saaku maaro on. Après, si mi yeeti mo saaku maaro 70, haray, par exemple, ko 30 mi mari, non? Ok. Joni haray ɗon, ça dépend ko saaku maaro on ko jelu mi mari e makko. Après, plus 30 euros ko mi jonniti mo ko. Ok, donc haray ko non perduɗa. Naam. Ok, an ko no wiɗa. Naam. Ok, e watten on dernière question. Toujours ko jiɓi liɓi. Si kullum, Naam. Turikun, turtikun, naati e nder gaykun, turikun, turtikun. Ko honɗum yaltinta kun kullum, turikun, turtikun, wonkun e nder kun gaykun, turikun, turtikun? Kullum, turikun, turtikun, naata e nder gaykun, turikun, turtikun. Ko honɗum yawata yaltinde kun kullum, turikun, turtikun, naata kun e nder kun gaykun, turikun, turtikun? Ko kun turo, kun turto. Ko kun turo, kun turto, no kun turori, kun turori, kun natori. Ko kun turo. Ok, ok, ok. Problème alaa. Donc, haray, merci fii sago jonɗa men ko. E, ɓe nani kadi message ma on kadi fii kasango ka suuma e. Haray a jaaraama, e, mi weltike fota, haray nder sago jonɗa men kon ko jaabiɗa lande amen e ɗo ko. Ok, haray mi jarri on. Jokke e suivez de o compte ɗo no. O hokkay on hakkil. O yii ɗo min o hokkilan ɗo hakkil moƴƴa. Hannde ni mi heɓi ɗo traumatisme. Hay si mi hotti ɗo ko suudu, haray hannde ko fii ɗo mi miijitoto. Ok, merci.